ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddi berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kem gede ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayiraji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma batto kerem walla lati lumière et réussite aɗa wonde giri aɗa wonde kunundi ɓandumane maayi softani battude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓatto kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓatto soin privé pewnaneɗa lari ma e kerem ma wawi wonde fof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabi taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓanduma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji moon kumto. السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام عليكم. Chat min def disi ɗanaade. An ke haari ɗo fof. Min kan jibinaan ko meeɗa har. Feeɗa ñaama ɗo hen. Miman jibinaan ko meeɗa har. Ka karani. Eyi ngannoomi ko haalde on. Nenam ko garoɗo janngo. Nene ma tigi. Ala wona tigi. Nenam mbiya kam nenam tigi. Ko nenam tigi ke ko garoɗo janngo. O arat ɗo galle. Ɗum ɗin moƴƴi sabu gel ngarɗa ɗo arani ɗo. Ana yima andon ko neɗɗo. An mara yani galle no e fat. Cuuɗi tati gone galle. Ɗiɗɗi kam joom ƴettiɗo. Suudu ndu suudu Ibrahima. Man ka wona suudu ndu ɗo o walat. Mbiya ala probléme. No waɗi probléme kay. Nenam kanko ko jogo Fuuta tan o wi mo rewa ɗo henna. Kono to wona to wala wala to walani mum lijjuddum. Ndego haaju mum. Ko haajam ala heɓta. Haal. Ndego haaju mum. Kono ayani.
kana fi ani galle no way adi ala problème no wadi problème kay an ko te kay ala ko ni hajuma an nen makko rewat do tan yawtude wi joni o min mi haal an ko kalta hen ko ndima hen haal wadi tawde an tan haalata kay an tan jeeyi haal an tan jibini haal ɗum ganda e ɗum ɗo oto mi nantu ɗum noon ene haala nan hen ɗemgal mangal kam hay ko mbaɗa ɗum mi andani mi jiiɓi siwa jiiɓa mo ganduɗa tan illi tan ka ɗum ɗum fumaɓe law yimmo ko yahata ni ta ko galleji mumen dere bosire sama gal yummum arta ɗo ɓiymo neɗɗo kay man foti arde ɓiymo woni nanganam ɗemgal mangal ala ka naafi ala ko gonduɗa he ala wata an ko woni kadi nam ko wiidama nenam ko garoɗo janngo ko wondi kam yumma sona ara ɗo janngo he arga ar hey aɗani ko jimɓe ande moto fontomi de min gonmi koye yaade lawol an ko ni woni yimi ko baraka yiddo gorko yontan dam janngo dottuma ɗum dam rokkuma ɗum anen ciao ar daro ɗo mbimami way an dawi daraɗo mbiya kam nenam koko arata ɗo janngo yontandam komi jiɗɗo joom wala suuduma ɗum wona ha wela ko force a rokkanimi ka donkuɗo feere aɗandi kay yumma arata ɗo ko lelo ɗo etten guddoɗa ɗo ani joom yiddema gorko nde janngo kam ma teral wala fulla te gorko le ko gonga de min kadi muɗo yiɗi gorko Ablay ala ablo Ablay ala ɗo de min non ɗum jeere to annel Ablay kono annelam de bab jabɗa oɗo nen mum ko foti arde te min mbeɗa ni ya marche pour doggoyde hirande komi jiɗi tottam numéro ma so ari o nodduma gaddiyam bébé an ko bama nelta an bébé an an he ay mawɗum ala hay cukalel sammori ɗum mawɗum ala ko cukalel tan ala caɗele joni so ari tan après joni arga hoɗo faaɗa joni mawɗo ni tan nulle te tan jaa hajuji ma tan ni ɗum no wawi wonde an soyni Allah ɗo ɓaɗi leydi allo eyyi min wone pont he pondare heɗo eyyi min woni ɗo min Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sampai jam mana ma? Jam sana lila. Mau tu, mbak
mara tampagne jam tan alhamdulillah barakallah alhamdulillah mboyen mboyan ƴeew galle o nani ɗo e ten mbirsi ɗo ko ɗo addum joganma ɗum ɗo addum joganma ɗo walla arta tan mi rewa e ma ɗo tan sa ari ɗo a wiran ɗo ay ɗo woni gallam ɗo de woni gallam o wallahi ɗo woni galle o de wallahi ewa addumi jagga sagongal mom farne wallahi kono tawi gon won Allah takru ma quoi barke rasulullah min debbo tan baɗni ga mawni an elle an fewni hoore ma an kam meɗa nde haaldo Allah mesure o quoi ɗo woni galle o ayi o galle min jeeyi min fewi eyyi ɗo kam gallam machallah min jeeyi kadi mbiɗa wuuri gurdam moƴƴam quoi galle o kam min jeeyi wallahi ɗo ɓiima o woni wallahi galle wallahi bisimilla ɗo woni galle o de machallah ɗo woni galle o de bisimilla bisimilla mbaɗɗon tan onon ceeɗi jam tan yettere mi tawi on e jam mawɗum no daran ko mbaɗi wallahi mawɗum darnen ɗo tan darnen ɗo tan heew machallah bo mbiɗa ɗo minen kay kam min pon addan avion pompat ɓo wallahi bisimilla alhamdulillah jam tan alhamdulillah ça va aɗa selli mbaɗɗa e ɗon tan jam tan alhamdulillah yumum jaari yumum jaari woni mbaɗɗa e tan mawɗum alhamdulillah jam tan mawɗum ni mi tawi on e jam jambolo ke mawɗum aɗa selli mbaɗɗa kono yettima de sanna jam tan mawɗum ke jam tan mbaɗɗon aɗa selli mawɗum ke jam mbiyam woni ɗo ndeysan miñum joom mbaɗɗa e ton tan on kañum kam a yii jam tan machallah kanko boɗe coy wonɗo koye kore jam nani ndeysan aɗa selli bisimilla jam tan kay mawɗum jam tan mawɗum alhamdulillah e celle ɓe jam mawɗum ne jam tan ne mawɗum mbaɗɗon e ɓuuɓol ndar walla ngoli darde nan ɗo hande ɓuuɓa tan janngo wola machallah jam tan mawɗum kay bisimilla jam tan mba bisimilla mawɗum kay no yimɓe galle mbaɗi e celli jam tan alhamdulillah mawɗum ne jam tan seydi sow makka jejjude koye korko gonɗen min guil jimami billahi wallahi komi pertuɗo réseau carrément haydara mi yiyata mi nanata an tan wallahi aɗa selli kam wona ɗum de jinnomi haalde boom jinnomi haalde ko a jibini moƴƴo suko mo ngannduɗaa gilnaade oɗo galle vraiment yimɓe fof no mbelti kadi ɓuri men welo o woppata waktu kadi on waɗi israɓe makko respect minen kam ko naati ko galle o so min mbi eyi o wi eyi so min mbi ala o wi ala ɗum de no wellande kadi joom hakkille mum idan joom jooɗotama koye galle kono jooni hay giɗiramuɓe so ngari o yalta suudu te kadi uurngol suudu ndu ene naatitni e galle he masa idan galle o wona ni wano de galle oɗo idan wona ni wano kadi ɓurim ko hen wel so naati waañ yo naat waañ tan de wiyani yo defde yo naat waañ tan maara ko weli fulɓe noon mbi cafɗe yaltat koye cafɗa wallahi joom juumani boni galle gara mi tawi on e jam mawɗum ke alhamdulillah amin ceeli la ilaha illallah ha ba mbaɗɗa koye waɗe ko mbani an daña koɗe debbo tawɗo rewɓe galle gaddana ɗum ndiyam te ɓuri muɗɗen fof min ƴeftan tota ɗum ndiyam dicce e yeeso makko elle tan ko kilifa ma sukko
Aisa yi mawɗo yari ndiyam ngulɗam baɗɗam cuurki ko sukara saabi te an aɗa boni neydi Aisa renakin ɗo fiyete ha cekkinawma kottiri bowal acca fa machinel ma to place ma mi udditimi waɗi hen ko woni fof ronki yaade kuɗal Allah jas palsil man nani ɗo boni min bo mi yalta e ma min mi yaha juujam ɗe on mbari kam on mbarata kam jomiraɗo tabaraka wa taala an Allah bawɗo an Allah jogiiɗo hande noon heɗen jogori yewtere ɓayri ɓe mbi kala ɗemgal ngal kalɗa Allah ina nana mi haalnima hande pular min maccungel ma biteɗo Hajjil Sow mbiɗa dañi haaju mawɗa mbeɗa yiɗi paabaɗami te noon miɗa andi oɗo sa'a a ala temps a ala yaajede saabu koye korko wona mbiɗa andi bilteji ɗi ne keewi kayitaji ɗi ne keewi kono mi ñaaguimama tan mi ñaaguimama tan e cehilagal hakkude men ƴeew kala ko mbaɗanɗa dartin kuccita e am kalda e am min Hajjil a faami Allah wonko jinmi noon te an noon ɓe mbi kala ko neɗɗo ñaaguima o ñaagorimom tan laaɓal dokka ɗum Allah oɗo debbo biteɗo ummu esum joom o jibinɗo o jaari mi torimam noon a bawɗe ma noon aɗa andi kam aɗa heewi malaikaji kam te noon kanji kam soɗi kaɓɓi dewgal ngal wonta itti ƴeew ɓe ƴetta tan Hajjil fof ɓe lomba e nder ɓernde ummu comme nin ummanari nder ɓernam he ɗum kam miɗa andi ina weɓma kadi koko yaawi wonata kadi ɓikkuma dewgal ngal ha tiiɗe kek a faami de kadi Allah ko cakkittamami ñaagade noon Allah ko cakkittamami ñaagade rokkam fit mo mbawmi haɓira huley tan ɗum tan cakkittamami ñaaga a faami madame min de foto ɓaari noon duy mbimi yomi selɗo mi ƴeewno ngoruɗon manda bel jaari haalni jaari haalni kam ɗum mi weltima no feewi a waɗi ko yooɗi ndah neɗɗo ko ni tan wawani bandum machallah o maltimon noon o yo noon jaggirimi comme no ɓiɗɗo no jibinɗon wallahi o on tinnimi mak no feewi kadi gonangal mon ɗon no yooɗi mi weltima hen no feewi min ɓuri weltade wallahi o ko esam nawlum jaari woni ɗo ɓiyam no mbaɗɗa salamata o wiyete salamata mbaɗɗa e tampere mawɗum jam tan mawɗum alhamdulillah mawɗum mbaɗa noon tinnide alhamdulillah mba jam tan mawɗum jaare jonkal ni ko yanoɓe e jeere gila ɓe nene aɗa ara ha joni yomi jaha jeere mi duggonoyma hirande jam ɗum ko tawataɓe eyi ala ko noon tan a andi neɗɗo kam so jinnaɗo ma ne arayma il faut mbanna ɗum hirande welde eyi kon nden tampere kam mi fawani on ɗum jallo jeeyani ko noon tan ala probléme jarani vraiment wallahi ko noon tan merci jarani bisimilla ma kam bisimilla ma no feewi min andi kam a jaaɓi ɗum kam miɗo fellita e jaaɓi jomiraɗo ko yawi koko jaɓata noon saka neɗɗo jiyan affaire giɗi an no mbaɗirɗa no mbaɗɗa ko no mbawruɗa ɗum ko mbanmi hulay ko mbanmi an anda ko mbaɗɗa an mawɗo poɗɗo no ma koɗo ara e galle ñakkuɗa fayda aɗa yaha naata e nder waña aɗa rokka mo ndiyam momo yara hulay gil dawa dawi enen en teddinanno koɗo o kay hannde fonno warane ngaari walla jawdi kono mbimi sana ka bandi sana ka caga jiiɗo gise maɗa andi ka bandi yidde ma debbo gila jiiɗamo leeɓi ɗum ɗo ma ɗi dari jaaɗa nanɗa nder wawi rokka mo ndiyam mata anda yimɓe koye korko ngoni Meram ari. Comment tu vas?
Nimbaɗa Esam ari anselli mbaɗɗa ɗum mbaɗɗa e toon machallah ko ni kay gorko yowat galam machallah ɗumatte nimbaɗa mbaɗɗa e tan min e nene ma ɓurɗa yewnude mais a toppitin ɓiyammo de mbaɗɗa e tan Esam mawɗum mawɗum alhamdulillah mbaɗɗa e mbaɗa tampane lawol ala wona no fewi ça va bien mbaɗama janggarannaɗo non baba mbaɗɗa wonani ɓe law tan haala ko hiwa haala ala pourtant wala probléme o teddini kam machallah oɗo eɗeɓe gandi kamɓe bo ɓe jiimi e ɓenda nenam yi si salmata men e kam fof min calmini calmidiri ça va a yinda machallah ndamno wi ɗo min gona ha taske nawɓe ɓe ɗo gonɗen ha taske wona a yi yayma hende ene mbawa continue ha taske ɓal ɗo tawi yayam ko ɗo jotto min comme jawtode duye pan duye ɓarin wurmen duye tono fay ay taniraɓe ma fof nennamnoma min ko antan joni aɗen tani ma gulo darano sa yehi duye ma tawmo ɗo an ko joni garda joni garmi mais machallah ayno mbaɗa ko an ayani hoorema ha nene ɓeɓe ƴewɗew nene non kam min jaɓi tan ɓeɓe haaltan haaltan non aɗen min ɗo jingueɓe quoi so nari to ɗon machallah ça va oɗon ceeɗi ça va bien machallah yimɓe galle moom ko tedduɓe komi yanoɓe teg ɓenɗoɗe gorko waɗat gama ko ni jinmi komi yanoɓe luggoyde hande dal vraiment ɓeɓe est ce que hande nata wani bo min defanam ala wi ɓeɓe wawa defde de nata wañande mi nata hande min defa waddu suusi joni way kanka gorko ɗo woni defte félicitation plaade belɗi defa mi namdamo ha an artirta hakkille ma o ganda ko jeyata ko an ndaram min a yiyanimi ha ndaram ga ƴeewa kam no feewi ƴeewa a yiyani ko debbo dañata ko fof mbeɗa daña ɗum bandi yagal ma an jiiɗo guite ma ɗe ganda ka bandi oppoy no mbaɗa ni mbimi sukkonomi nangana kam ɗemgal ma ngal aɗa wiyamo eyi cafɗo wawi jibinde caf ko ganduɗa cafɗo mabɓe holko gandanɗaɓe ha wuyigam yo aɗa jippinama e nder mabɓe eyi guila waɗi an o lawol goto o defanma keɓoɗa ɗo mayde kemmi mayde aɗa omo safri holko safa e mabɓe o ko ay ko meeɗi huɓɓude ɗo cuuray ha o meeɗi huɓɓude cuura e galle he an sona ka iblis an firtoro galle ma an bonɗo kono ɗo ma andu mine ma hande galle he hande ya es wi ko a defɗo maareji belɗe o wi kanko sa defano ñamta an ka jammaɗe nene woni wawi deftere joni noon es wi de simi defi o ma joni noon haɗa medde junngo esam junngo ma meeɗam mi ƴeew ko melnoɗa eso kay ko noon kemoɗa inchallah andi ɗon min joni hoɗum jiɗa hande waɗanma wago hande unat rek undi tan unde tan après non min mi yawi undi tan de non wiiɗi tan mi yiya ɓe paño nowma ɗum nder waaño mi fofranma waaño lawñanma berneji ma sapani sa ari tan taw ken fuɗɗi jaɓde hande weerona bisimilla esam bisimilla aɗen kono dañi ko neɓa gorko ma waɗanma bamma waɗnani de ko waɗanma ko hay bamma waɗnani kam ɗum an mama min ndeɓe min yiɗi kam ko bon a dañi ko yaye ma dañani noon an jewni hen après yimɓe suudu poftoɗa seeɗa d'accord inchallah e joni ƴettanam saha kam somi pawi après jehen wona après poftoɗa d'accord te andi ko kalantuma en hoto yejjid jaadi ko ese anani te an
sena netti yiddemi ko kanko jiɗɗa kalna kam hulay koye korko gonɗen hulo Allah armina omaro makko wona ya Allah mi ya nelaɗo huley yo Allah ñaawo hakkunde men yo Allah ñaawo hakkunde men ɓe gacce ɗe pawtami ñande fof e nder o galle malayka ɓurɗo wawa ñaaw noon kam ñaawata hakkunde men si Allah jaaɓi teddinde koɗo tan jaari haɗa war joom galle ma